Ɗum ɗo réponse alaa e mum ka diina. Karamokooɓe wata jonde ɗi réponse ji ɗo. Wono oɗo ni, ko oɗo ko pullo mo Nigeria ni, ko julɓe kadi noon, fulɓe Nigeria. Nde ko alaa jiinteɗo, alaa juluko ma no wonɗo mo yettata moƴƴi. Ndaare tun no pesori, no voilà. O yi ɗum ɗo, hannde so ari ka diina ɓente ko harmi. Et pourtant ko diina tigi rini. Addi o woli ɗo fii histoire Baaba Adama e Hawa, Neene Hawa. Miɗo hooli Allah ko gooto. Miɗo hooli Islam on à 100%. Miɗo hooli Muhammad. Miɗo hooli partiji ko karamokooɓe firtani en. Ko woni mi faamaali. Allah tagi yimɓe ɗiɗo, gorko e jiwo. O timmini ɓe, o waɗi mbeleeɗe e maɓɓe. Karamokooɓe ɓen inni, an Islam on yamiri ko min ɗuytu beleɗɗe e ma. Beleɗɗe ɗuyta. Ko Islam on yamiri. Wonoy haa karamokooɓe inniti kadi, an o mo beleɗɗe ɗuyta e mum. Si a salanike o mo beleɗɗe ɗuytaaka e mum, malaykaaɓe huɗete. Mo malayka huɗi wo, o sumoye. Jooni no satti. Kara han goɗɗo waɗirta ko welata ɗum, maa yarata ka welata ɗum. Kono ɗo fof, ça va. Ɓe yettitoy kadi ɓe inni, an o mo beleɗɗe ɗuytaaka e mum. O mo beleɗɗe ɗuyta e mum, ɗe oɗo to yonata. Donc si o yonaali, ƴettu ɗiɗo. Si ɓen ɗon fof yonaali, ƴettu tata. Si ɗum ɗon fof yonaali, ƴettu nayi. Question an on, mi faamaali sens o histoire ɗo, mi faamaali sens ɗum ɗo, mi faamaali. Donc je suis clairement en train de parler de la polygamie et de l'excision. Mi faala on faamina ɗum ɗo, faaminela o partie ɗo. O histoire Baaba Adama e Neene Hawa, en fait, ko waylaa ɗum. Ko histoire ka jantol fulɓe ɓen, nagara e kiikala. Kiikala woni Adama. Kiikala no, Adama no fota e Allah. Parce que fii on ɗum, malaika sujjani Adama. Malaika sujjantaare sina wona Allah. Malaika ɗoftata ko wona Allah. Parce que malaika ko soldaaɓe rapproché Allah ɓen tigiri. On faami? Mais malaika sujjani Adama fii on ɗum. Parce que Adama ko fotowal Allah. Andi harfere foto ne ko harfere pural. Koko fotata ko en fait. Ko ɗum e français ɓen ta projection. Projection. On faami? Ma ɗum, so yehi ka mathématique ɓen na bijection. C'est-à-dire que ko huunde fotore. C'est-à-dire que Allah o tagu neɗɗo, neɗɗo on ka Yahudi ɓen ɓe inna mo Adam Kadmon, Adam Kadmon. Neɗɗo timmuɗo, ko ɗum ɗo wiyetee neɗɗo ka pular, on faami? C'est-à-dire que ko ɓen ta l'homme macroscopique. Mo, voilà, neɗɗo en gros ko ɓen ta macroscopique, ma ɗum wiyetee pular. Jooni noon o neɗɗo macroscopique, o waɗi projection e nder makko, o ndaari e nder makko. O moƴƴini Adama. C'est-à-dire que Adama no fota e makko. Kanko tigi noon mo fota e Allah, an. Ko an acci, parce que ko acciɗa, ko attuɗa teƴƴinde ko an. Faami, ko attuɗa teƴƴinde. Yilli on, ko atto heɓde waɗɗa yilli e mum ko an. On faami? Jooni noon, on tagi neɗɗo. Neɗɗo on yi'i fotowal makko kanko tigiri e nder makko. Maintenant e nder on, nder makko, neɗɗo ɗimmo on tawi no nder ton. O woni Hawa. On Hawa noon, andi ɓen e mboddi ɗi yewtude e Hawa. Mais en fait, mboddi ɗin e Hawa ko neɗɗo gooto. Voilà, ko neɗɗo gooto. Ko ɗum si tawi koye Hawa ndi yewtidi, koye Hawa naniti, parce que ko kayre Hawa ko ɓenta naga. So tapi naga, feccere neɗɗo, feccere mboddi. Kanko e kiikala. Ɓe heɓi ɓiɓɓe 12, worɓe njeɗɗo e rewɓe njowo. Ko ɓe woni maamaaɓe leƴƴi 12 attiiɗi inteeɗi Bani Israil. Jooni noon, andi o sunningol rewɓe windaaki ka Alqur'an, hay sunningol gorko, gorko daanaaka sunnineede. Allah no tagi neɗɗo no timmi. Kun normalement kun taƴetee kun, hina lacco, hina pundi ndin fof wirtete. Ko kun taƴi seeɗa ni ko barmine tun dow. Mais wilitay quoi. En fait, ko acte d'initiation. Normalement. Koko ɓenta jombugol nayi, Allah wolaali fii ɗum. Ko Allah woli ko fii ronugol rewɓe. Ɓe tata moodi mum feƴƴini, no mari ɓiɓɓe, ko toppito. Jooni fii ta ɓiɓɓe ɓe perdirne ka nder ɓeynguure. Yimɓe ɓe gurne rona ɓe. Ko fii ronugol Allah woli ka Suratu Nisa'i. Ɗo wawi ronde ha nayo. Si tawi ɗon mari feere mum. Faami? Allah wolaali fii jombugol bus. Adama ko gooto o moƴƴinani mo, debbo gooto. Faami? Annabaaɓe fof fayda ko gooto joganano. Sina hara ka yoga Tawrata to, te Tawrata no annda jiiɓitaama moƴƴi. Ne portoji ɗin jiiɓiti ɗe Tawrata o. Mais Nelaaɗo ko debbo gooto o jombuno haa on feƴƴini Khadija. Debbo kadi heccuɗo mo. Haa on feƴƴini Khadija. Annabi Ibrahima ko gooto jombuno. Haa ɓe heɓi duuɓi 80, ɓuri duuɓi 80. Si tawi ɓayti tun ɓe heɓaali ɓiɗɗo, e tawi kadi ko debbo on tigi daraniiɓe ɓe wondu e inteɗo Hajara on. On faami? Annabi Muusa ko gooto jombuno. Annabi Yusuf ko gooto jombuno. En fait, Allah meeɗa jopanaade gorko e jombu bus. Ɗum ko fenaade. Parce que couple primordial on ko gooto e gooto après. Faami? Jooni noon, anndi e nder ko debbo ɗo woni ɗo kon, anndi ko ɗo woni problème o. Hannde ɓe waɗu haalaaji hadisaaji ɗi, wasay ko haalaaji Alqur'aana. C'est-à-dire que piiji busi ɗe wola hannde inne Islam no wi, Islam no wi. En fait, en annda honto iwri, en fait. En sikkude ko Alqur'aan ɗum windi, na ko Alqur'aan ɗum windi, ko fenaande. Yo debbo ɗofto gorko, ɗum windaaki Alqur'aan. Ko windi ko debbo on ɗofto Allah, gorko on ɗofto Allah. Allah ko tagiri gorko e debbo. Et puis kadi innugol ɗo ko immorde o tagu gorko on, après noon o tagi debbo on, ko fenaande. Ka Alqur'aana ko Allah inni o tagu ɓe gorko e debbo e nder immorde wonki gooti. C'est-à-dire que hina e nder gorko on o yaltini debbo on atoron. Hina kadi e nder debbo on o yaltini gorko atoron. E ko ɗum ka jantol fulɓe ɓe wi'a. Kiikala, hina e nder debbo o yalti, debbo on kadi nagara, hina e nder kiikala yalti. O faami? Ko wonki gooti, wonki gooti ko honɗum woni? On woni wonki, ko fondement, base, essence, fondement on. Ko fondoore nde, fondoore wootere ɓe yalti, ɓe ɗiɗo kadi. Parce que ko ɓe geɓe ɗiɗi, huunde wootere nden. Ko ɗum si ɓe yiitidi wonta, hara ɓe wonti gootal. A faami? Donc, ko debbo ɗo wolde, ko ɗo woni ciɓiliɓe men on. Il faut sendidiren ko woni ka iru ka Alqur'aana, woni ko iri ka ɗum. Innugol debbo ko nder cabbol Adama yalti, ɗum hina ka Alqur'aana windi. Hannde hina Alqur'aana windi janngo. Sunninkol, hina sunninkol debbo du, hay sunninkol gorko winda ka Alqur'aana. Hay nokku, aayeeje guruuji jeego, Allah no woli fii kala huunde, kono wala to fii taƴugol laccol neɗɗo. An Nelaaɗo Muhammad sunninaaka. Ɗum ɗon yo welu metta, Nelaaɗo meeɗaaka sunnineede. Hay hadisa on ɓe invental, ɓe waali feere inventugol on hadis ɗo. Ko ɓe yalti ɓe ndi wo Nelaaɗo jibinano, kañum ari mara kuntewun ɗon. Annabi Isa sunninano ka, ko ɗum catholique ɓe ɓen tigi sunninta. Hira kala après coup, ɓe ari ɓe fefindi ɓe ndi wo noon Annabi Isa sunninano. Kono so yi catholique ɓe ɓen tigiri, ɓe sunninta. Parce que ɓe andi Annabi Isa sunninano ka. Ka Tawrata ko toon ko Yahudi ɓen ardi e ɗum. Ɓe ni wo Annabi Ibrahima sunnino hoore mum, tawi mo mari maɗa duuɓi 90. O sunnini hoore makko, mo jogii keri e nder suntuure. Jooni noon, so a ñentina oɗon kadi, sabu hay ɓuɗa ñande duuɓi 90 o, tawi Allah tajana hoore ma piiji maɗi, maɗo sunniniɗa o tumasi. Kono anndirton bonki maɓɓe, ɓe ƴetti ɗum noon, ɓe wayliti, ɓe watti sunningol fay koy ala balɗe 7. Ɗum ko acte Iblis laaɓuɗo. Sunningol ni ko acte Iblis laaɓuɗo. Innugol yo debbo newano gorko ma ɗum yo ɗofto gorko, ɗum ko fenaande. Allah ko tagiri en ko ɗofto mo kanko Allah. Parce que si en fotti e huunde wootere, yiɗindire, nantondire, wallindire. Faami? Hay ka football, si tawi ɗa supporti ɗo équipe, Milan supporti équipe mo, ɗe supporti équipe gooto, hara ɗe nantondiri. E wallindiray sabu équipe mo supporti ɗon ka. Donc, ko be Allah wonta hakkunde gorko e debbo, c'est tout, ko ɗum tullanda. Parce que si tawi debbo on ɗoftike Allah, o ko waɗi tan ko fii Allah woni e waɗde, andi o nunɗay, andi o laaɓay, andi o feeway. Gorko on kadi pareil, si tawi ko fii Allah woni e waɗande, andi o nunɗay, andi o laaɓay, o feeway. Nunɗuɓe ɗiɗo, laaɓɓe ɗiɗo, feewɓe ɗiɗo, alaa ka ɗowtondira. Donc, ɗo woni problème o. Andi o annambo wonnen ɗo, ɓe sortu Allah hakkunde gorko e debbo. Ɓe inni wo ko couple, wo ko ɗiɗo tun. Te marchata comme ça. Parce que y a une loi, ko inɗo la loi de la troisième partie. Huunde fof ko tati. Huunde fof ko tati, ko tati dal. Huunde fof ko tati dal. A wata heɓde ɗiɗal tu wata fonctionde. Il faut tati dal. Il faut tataɓo. Ko Allah no woni on tataɓo. Donc, ɗum yimɓe ɓe hannde no e confusion. Ɓe sikka ko diina ka o waɗi ni, e pourtant hina ka Alqur'aana yalti. Ko hadisaaji ɗi naare fefindi hoore penaale mum.